Peren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. Peren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓur'e gunas. So terɗe so ɓerɗe jehen barroɗen so jawɗele ma ɓesmu faade gunas. Mbaɗen tarbiyayneɗi pittali men gonen lesmu rabbi ɓe mur'e gunas. Mufidul muridi Muhammadu Sa'idu As'adu Mas'udu mur'e gunas. Mbaɗen awwalal juuragol ceerno men to Alhaji Amadu mawɗo gunas. Murabbi muraqi fa huwa kamilun mukammilu gondiɗo ceerno gunas. Kefti yiide Madina Gunas naɓe ndawa kono hande no jiiruɗen mi e dawnene ene jiiruɗen eɓe gone gollirde ni mi meeɗa yirude saabu hay nokku a yiyata yimɓe ne dari hay nokku a yiyata yimɓe ne dari ene jewta ala kala garɗo yimmirta ko gollude ma woni ko soppude ma woni ko dasde ene ñakka Amady Tidiane Diallo. Min ko ɗon natirmi nde garmi ɗo mbiɗa sikka aduna o fof ko ɗo woni déjà min no jottimi ɗo nde mbiɗa waɗi ala ɗo yimɓe goni enen ko donkuɗen yitodirde ɗo ko fof ko téléphone ngaji gonɗen e haaldude wadde firti ko gonɗen e haaldude e téléphone ngaji ko ko ma waɗi caɗele seeɗa nde mbawɗen yitodirde saabu e woɗɗude mum kadi e wirnodirde muɗum e nde wanno ga yimɓeɓe eɓe golla ga ha sa ari ɗo cikka ko ɗo tan ɓe goni neke woɓɓe kadi ko noon gone gollirde yesso ha no kaaliɗa dani toon en cuwato yettade onon jiiri guite moon kadi e ley rapportage mo mbaɗɗa yimɓe compité o foof ko toon mbaɗɗamo annene déjà ko joni mbiɗa mata ndeke yimɓe ne ga nden mbimami wadde ko immi oga banggue ko fof ko ɗo wone jipporade to o to banggue ko immi toon ko fof ko to wone jipporade wadde firti yimɓeɓe garani tan rendude enen jewta walla garani tan rendude ne jiyodira ala garɗo fof ko golle addi ɗum kala garɗo a yiyat joɗɗina ko addi ɗum ko tan fokkita naata e golle ɗe e garat ɗe arande ɗum ɗo ene weeli e golle sukaɓe e mawɓe ɓesgu o no renditiri ɗo hande ene golla ni ko hunde yettirtede Allah Amady Tidiane Diallo mi yettima noon an omo ganduɗa ko Amady Tidiane Diako ko noon omo ganduɗa ko Adnan Thiam karalla bawɗo golle mum en jettima en jarnima mbiyeten tan bandiraɓe ɓe Amady Tidiane Diallo haawi kam ko hol nanɗo ngol ɗo dawol omo sellira o ala gantu o wasi ada hande ko on haawi kam hande ha haawi kam ko hol nanɗo haala ngol ɗo dawol omo sellira ɗo woni to ok ɗo woni to voilà ko hol nanɗo dawol ngol tawa ene sellira o ala gantu mo ganduɗa ɓawowo hadde mo arde o wona toon o wasa tawede ɗo hande min ko on haawi kam mbiɗa wiyata rendo ngo yooɓe gandu hayso ko koyɗe yooɓe pokkit yaadu neɗɗo ko Allah jogui ɗum Basiru ne andi holno pokkitirmi joni radio ɗo Basiru ne humpi omo andi holno pokkitirmi radio ɗo pellital e anniya wawi hunde foof omo kanko Basiru mo kalten ɗo joni omo andi holno pokkitirmi radio ɗo mbiɗa ɗo dari machallah garmi ko kadi mbiɗa soppa kalirmi ɗum ko yo yimɓeɓe pokkit yooɓe gandu ko woni ga ko ala to wona kadi ko heɓato hande oɗo ñalawma ko ɗum wonta heɓade yo neɗɗo andu ko heɓato hande oɗo ñalawma ko hayso ko kuuɗel gotel so ittinguel ɗo o wawa gollede golle goɗɗe ha heɓa ko heeɓi ɗo hande ko golle ne mbawi nandude golle ne mbawi yerodirde kono nafoore majje wawa yerodirde ɗum ko Allah feccirta noon kala heure ko keɓɗa e nder makko ko a heɓta ɗum heure garo goɗɗo o wadde firti hande hay goto wata daɗe Madina naɓe noon en jetti en jarni diwan o foof machallah annani en gari tawtire taw ngol machallah taw ngol noon wonno mi jiɗina so ɓooyi e hedoro mi dayanno min gari gonga tagi taw ngol ñalli fewi kono yimɓe ne gara kam machallah dawgol ñalli holno jiiɗa golle beele ne golle walla ala golle ne jooɗi e machallah no woni yaara ni vraiment yimɓe jokki golle machallah no jooɗi machallah a jarama no fewi machallah dawgol waɗi fayida ɓe gaari e keewal inchallah yo yimɓe jokku golle ena golle no fewi inchallah yo Allah wallu jarama merci jarama Amadou Ba Allah addima ɗo hande holko wonɗo koye ngal wonɗo koyngal am tan ko dawol ceerno ceerno hooli haalanoma yontere hannde ɗum haale juɗɗo jeɗaɗo fof yo an hawra hen gonga heɓa moƴƴere Allah wonde hen nde e holɓe nokkuji to jimmiɗa min ko gurel am wiyenawe Sinthiane Wala sera Sinthiane Koundara Sinthiane Wala sara Sinthiane Koundara ko toon woni to jimmiɗa baba toon gimmin
an holon walla ko an tan heeɓi arde min ɓiyan wiye alaji e chauffeur amen aɓe Ousmane alhamdulillah baba aɗa wowi yaade dawol aɗa wowi yiide rendo ɗo l'islam holno mbiyeɗa goɗo meeɗayi hono ngol ɗo min wiye meeɗayi hono ngol ɗo alhamdulillah e yodde e fodde e liggede alhamdulillah alhamdulillah yodde fodde e liggede baba holko mbasiɗa ngol rendo heddimo taw hay hunde wasatake en sonal jeɗaɗe fof ganduɗo ko yahata ganduɗo ko waɗata ganduɗo hakkude makko e Allah e nelaɗo Allah yotawi ngal ɗo de yalam ɗum noon baba min beltima so min mbi duuɓi maɗa saabu hande fodde no mani yalta e ngeɗo nangue kono kadi fodde no mani e ara en ɗeɗo golle tawa kadi wonani ari tan ne daari ala ko ene golla mbiɗen poti namdade duuɓi alhamdulillah en yetti Allah e nelaɗo e saabu oɗo dawanaɗo ɗo alhamdulillah mbeɗo yaara e duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi nayyi alhamdulillah rabbil alamin identité wonani ɗo ko ɗon yarani duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi nayyi baba aɗa ari dartude Allah e nelaɗum sallallahu alayhi wa sallam so tawino rendo ngo ene jogui ko yiyata rendo ngo ene jogui ko jogori janggude mbiɗen poti janggude e maɗa mbiɗen jiiɗi jangguinamin ceerno ala ɗo yoni gattiri Siraji Hamme Cissé e ko weltare tan en jii ɗum ɗo sabu ɓe mbi si tawi woni hunde ɓooyi tan ko gonga wona e nden gandi noon ko ceerno en ko ɗum ɗon koko gasi ko ñagotoɗen tan enen sukaɓe ɓe nde Allah watla e ta en ha mbawen wattinade doole dental ngal han si tawi woni wiyama doole tan si doole donki doole keɓɓo ko enen sukaɓe ɓe eɗen jetti Allah noon eɗen jetti Daka FM sabu han leydi ndi fof ala ɗo kumpa mum woni e ngol dawo ko caliɗo arde walla hembo heɓani feere no arde kono aduna o foye humpiti en jii ko woni ɗo e aduna han a sikka ko Daka nde wonno ko minen han si wiyama weltare minen mbawata welto sabu ko maire amen o waɗi ndiɗo leydi itti okki ceerno eɗen gandi kadi ko almudo wi kala ko ceerno yiɗa o yiɗa ɗum donc noon en gandi ɗum kadi en jagama wonde seede muɗum en jettanimo en Allah kanko monsieur le maire Alaji Galle Bari hande okkude ceerno mbaɗo ngesa aduna o fof ara yiyamba en jetti Allah en jettimo alhamdulillah jarama no fewi en jetti Allah en jettimo beele won golle goɗɗe kadi o waɗi e ngol ɗo dawo e won golle ɗe o waɗi sabu han commune Sinthiane Koundara tuggandema to Goundou Hayre ha yottade Gouloumbou dula be himo darni oto mo ganduɗa a yoɓata si a ari e kallu he tan a jolat gara dawol ngol tawa a yoɓani te kadi Galle Bari waɗi ɗum kadi o wi kala garɗo ga si tawi woni a yiiɗoɓe kampiɗo ar kala dépensé ko ñametega ha guesa mba gasa kanko himo fawtiɗo donc noon ala ko mbawɗen sina jettanen mbo Allah Allah hokkamo cellal makko saabu eɗen gandi wona haala hewka kanko ko golle ɗe tan o waɗata donc noon si tawi wiyama ceerno tan o wiyata hay goto wata lelo ko ɗum waɗi minen gila 8 heures miɗen ka donc Allah jarama on jarama Siraji Hamme Cissé e darde Daka FM e Daka TV min calmini on min juurima on merci commune Sinthiane Koundara on gari ɗo hande no jiiruɗa golle ɗe golle kam jiiɗu golle ina welta ina fokkiti no fewi ina yiiɗa kadi ɓurte ɓeydede kadi saabu kala no ɓeydita ɓuura sohlede e calminama jarama kuji men a toon to siko Baba Yagouba Allah addima ɗo hande no jiiruɗa ɗeɗo golle alhamdulillah jokkere en ɗam waɗi machallah alhamdulillah beltima ceerno alhamdulillah golle ɗe beele e gollirama no hannirni walla wonko jiɗɗen ko jiɗɗen wiide yo yimɓeɓe pewniɗ walla ala ɗo de min a jeeru no fewi tawde alhamdulillah fewi ko leɗɗe kecce taw so yoori du kon laaɓi cet alhamdulillah jetti jarama fewi alhamdulillah yimɓeɓe dawi ɓe golli no foti waade ni kadi min hooram mi weltima hen dal no jiɗirnomi ni ko noon jiiruno hande ɗon ɗo dawi men fof ko ni mbayanno golle ɗe ma mbaɗ fayida no inchallahu taala eyyi salminimi juurima moƴƴere Allah e moon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe taweteɓe dental Madinatou Nas walla mbiyen kala to yimɓe tawete nder rendo ceerno kala enen juurima ɗum eɗen tawe ɗo hande e dawol meɗen dawol guesa ceerno tawa kadi ko lewre ɗo e wuuro wiyetego Gouloumbou
ɗum noon ene wayno hannde aduna o fof ariɗo tundu madina e ɓaarol muɗum gure seraji ɗe ha e ko nandi hen ɗo ha Tamba ɗo ha Lenkiri fof ari ɗum noon eɗen belti tan no fewi holno jiiruɗa golle ɗe e alhamdulillahi rabbil alamina golle ɗe kam gila garɗen e golle ɗe ko yesso tan fayi ene golle no hanniri ni kadi goto fof ko hakkude coppowo tan e dasowo e ñakkowo ɗum noon alhamdulillahi golle ɗen ndewi lawol so yaari ni eɗen ɗamini so Allah jaɓi ma en gayni inchallah so eɗen ɗamini ma en gayni ɗum noon yo Allah wallu en beltima hen no fewi kono kadi en beltima kadi komin jiiɗi e maɗa ɗo ko jokkodiral ni e amen e moɗon wonani min beelamma no fewi min noon ko musidɗo mon Alassane Bari taweten ɗo hannde Gouloumbou jeeyat toon wuuro men Rabat assalamu aleykum wa rahmatullah jarama no fewi Alassane Bari jarama no fewi Rabat naaɓe inde yettode ko Rabat jibinaɓe Mamadou Salif a laddima ɗon ko Rabat jibbina moƴƴi moƴƴi wona min jiiri ɗum tan ɗum ɗo ko hunde yettirtede Allah no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi kadi paamen ɗum ɗo wona ko dawolire kon ɗum ɗo asli mum ɗum jihad ɗum ɗo ko jihadi fi sabilillahi ɗum ɗo ko jihadi fi sabilillahi woni kala mo tawano ko jihadi tawa ɗum ɗo woto suno o tawama jihadi jihadi ko sertat tan kono fandare nde fof ko wotere nde wonno eɗen gandi ceerno men ɗeɗo golle wona golle pour tan neɗɗo goto no ala ɗum ko julɓe ɓe fof ko aduna o fof ko tijjaniyankoɓe fof gollanteɗo ko dental ngal fof gollanteɗo saabu ɗum ɗo ko ɗum nafoore aduna e laakara ɗum woni ko jiiɗen ɗo ko ɗum ɗo noon ko jihaadi Alhaji Mouhamadou Saydou radiallahu taala anhu eɗen gandi omo anniyani en neɗɗo kala e ɗeɗo golle hayso ko kuɗol taƴƴa kuɗol ngol taƴƴa ngol fandita hen taƴɗa ɗon ko dande keefeero soppodirenoɓe taƴi daɗe heefereɓe koɓe daña e baraji ko an taƴƴoɗo kuɗol walla leggel kala ko taƴƴa ɗo fam ko dande keefeero taƴɗa ko ɗum ɗin baraji bindanteɗa ɗum ɗon noon ko hunde yettirtede Allah no fewi no fewi ɗum ɗo ko hunde yettirtede ɗum ɗo en gandam enen en mbawa andude moƴƴere ɗum ɗo no foti ko hunde moƴƴere woni ɗo kadi lomtiɗen ɗo ko leñol nelaɗo Allah fof sallallahu alayhi wa sallam lomtiɗen ɗo ko tijjaniyankoɓe fof radiallahu taala anhu lomtiɗen ɗo ko dental ngal fof gila e wonɓe barzakh ha e wonɓe e nder arwahuji kamɓe fof ko ɓen lomtiɗen ɗo ko julɓe fof lomtiɗen ɗo ko moƴƴere ɗum ɗo ko moƴƴere mawde wonde ñagotoɗen Allah ko khalifa men o yo Allah jurnan en gurdam makko yo Allah jurnan en gurdam makko ɓooya naftorade mo julɓe ɓooya naftorade mo tijjaniyankoɓe fof ɓooya naftorade mo ko ɗum tan woni ko jiiɗen e ngolɗo dawol ko weltare aduna Allah o fof ariɗo aduna Allah o fof ariɗo en mbawa limtude ko ari ɗo ko kadi yimɓe fof e moƴƴere ceerno o jiidini enen fof ko yumma e baaba wonɓe ɗe ɓe fof hande jiidi yumma e baaba fandare nde fof ko wotere fandare nde fof ko wotere ko yo yen gon tijjaniyankoɓe tan yen gon moƴƴuɓe yen gon almuɓe ceerno taw ko jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗan en ɗum yo Allah waɗan en ɗum min beltima no fewi wona wawɓe haade noon jarama no fewi ononne kadi alay saago mamin garta hen ononne kadi Daka FM e Daka TV onon foof paamon ngal ɗo gollorgal ko ngal gollorgal l'islam ko ngal gollorgal dental ngal ko ngal gollorgal tijjaniyankoɓe alhamdulillah rabbil alamina ɗum ɗo aɗum waɗi ɓeydare no fewi to banggue diine o wonno ko ɗum anni e ceerno Daka TV e Daka FM kamɓe fof ɗum gollanta tan ko l'islam ɗum gollanta tan ko l'islam kadi paamon on gaddi e nder ko wiyete hinde wiyetede radio nde on gaddi hen ko ganduɗon ɗum ɗo meeɗaka yiyede e radio saabu radio wonno andirano kono radio tan diine tan l'islam tan jokkere enɗam ɗum ko Daka FM Daka TV hande hay alhamdulillah rabbil alamin hay hande hay yimɓe woɗɓe faami ndeke radio ina wawi gollude hunde ko gollira l'islam ko ɗum woni ko yahata gollanɗo Allah kay a gollani aduna a yeehi sakane gollanɗa Allah onon noon nde wonno ko Allah gollanto ko alhaali mum fof dillo ton koye Allah e nela ɗum Cheikh Tidiane e ceerno Tidiane ɗum tagi hunde nde ne fayidini ina waɗi fayide ñaguete Allah ko yo Allah junnan en gurnam khalifa o ɓooyen naftorade jarloɗon jaafoɗon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim jarama ko yettude Allah e tawtorede hannde ngol ɗo dawol
hawridinal tawol yamirode ngol ɗo fongol ndaani so neɗɗo Allah walli ɗum tawtore tan ko hawridine tan wona yidde tan wona haydara ko hawridine tan accata hawde e tawol yamirode bawngol wonde fof noon kono kadi ngol ɗo dawol kadi e ngol jogii kadi keerindi tawno ñande fof Allah hokkat sa ƴeewi keerindi ndi ƴeewa tan nde ceerno yamiri ene yiɗi ɗum ɗo waɗe e nder forka he ceerno haali ɗum hannde Sénégal fof fayida alaa nokku keddiɗo mo yimɓe ngummaaki toon ngari ga sa gayni ɗum a yii hannde hay Mali ganduɗa frontiére uji gudda hay toon yimɓe ngummima ngari tawtorama tawol ngol ko noon Guinée ko noon Gambie ɗo ko noon Mauritanie wadde anda ɗum ɗo wonko Allah muuyi yetti Allah noon no feewi mbiyata kadi Madinaɓe kadi e nder ɗum mbiyata kadi keeriɗo sabu hande Madina yaltiri e dawol heni hay dawi dawitonoɗo Madina weeɓani yaltirede noon sa ƴeewi hande Madina bitikaji kewɗi guddi atelier ji kewɗi guddi hande goto fof ne waɗata kellum e dawol ngol yippiɗo hande e Madinaɓe ko weeɓani yuppade hay e dawi men to juurode gonga ɗum a tawa ɗen hawni no feewi motoji weloji ha e moto autoji ha e autoji tokosi ha e camion ngaji ha e benuji fof ngari ɗum ɗon fof hollirta tan koko Allah muuyi rokkude ko koko jogori mawnude ɗum fof eɗen jetta hen Allah no feewi yo Allah rokku en tan fandare ceerno amen rokku en fandare ceerno amen eɗen jetta Allah noon no feewi eɗen jetta kadi mawɗo almumɓe yamirore ceerno kono ceerno Mouhamadoul Habib eɗen ñaagomo kanko e miñiraɓe makko haɓe laaɓi goto maɓɓe fof ko darde makko dari hay goto maɓɓe mankani so wona mo ala e leydi he kala fof eɓe ɗo so wona gacciraɗo tan hande jotto toon fadde toon jotno ko wuuro ngo fof no ɗo wadde a andi kamɓe eɓe harjini yimɓe duwanoɓe tawde kamɓe goni ɗowanoɓe en yamirore ceerno dasotode e meɗen eɗen keeɓira sababu nde ɗen jamiroje eɗen keeɓira ko ummoto Allah faade e meɗen ina rewa e majje kamɓe ɓe gardani en ɗum eɓe ɗowa en hen eɗen jetta Allah eɗen jettaɓe eɗen ñagonoɓe Allah nde Allah ɓoynataɓe ardade en e ɓooyen nanandeɓe e pewjoje maɓɓe ɗe pewjanta en kadi Allah waɗaɓe sembuɓe ɓeydanaɓe sembe e hattan e cellal e balɗe juɗɗe aduno ɓooya naftoradeɓe juɗɗe ɓooya naftoradeɓe enen e dendagal arɗo ɗo emo heɓani arde fof yo Allah feccu en dendagal moƴƴere yo Allah humtan en dendagal caɗele men yo Allah ittan en yo Allah humtan en dendagal haajuji men Allah uddita arsuɗeji ɓeyda yaajede ɓeyda newuyaji caɗele ceerno a settima golle ɗe a settima Madina Gounass naɓe rabbil alamin golle ɗe ne peewi ina jaaji aɗa andi 50 hectares mbiyanoɗo ko woni e saraji weyndu ko ganduɗa kañum ko dow ko woni dow ɗum woni 50 hectares o wama jaati weyndu ndu kono 60 hectares 2008 min ɓetiɗo e kayitaji guesa ba wattede min ɓetiɗo weyndu hawri ko 60 hectares e 2009 he min gawi e maaro e weyndu he fodde hectares uji nogas maaro 2009 ko heddi ko sa ƴeewi noon 50 hectares coppaɗo caggal weyndu tawti weyndu ndu ko wonno hen e leɗɗe saraji muɗum e nder muɗum fof kadi fittorat so rendi wona ko 110 hectares alhamdulillah ɗum ɗo alhamdulillah rabbil alamin fof golle mum ina rewi lawol ina moƴƴina moƴƴugol ngol weeɓani lewre hewani wawani rewde lawol wowno ko soppe goɗɗum ñakke goɗɗum woppe ne woni leɗɗe mawɗe kono nden kono kala ko soppaɗo koko ñakka alhamdulillah ɗum fof ko golle baɗɗe fayida e nder hen golle ɗe ne itti eɗe jaaji eɗe itti alhamdulillah rabbil alamin beele ɗamini ɗum ne wawi gasde hande walla eyi so gasani hande de métre ha jokkidde janggo inchallah jogui
so gasani hannde kam so Allah jaɓi mettata jokkude jam wonno wayata noon ne wawi gasde hannde inchallah taala so tawi kam yimɓe ɗo ha kikiɗe sikka ala ene wawi gasde kono kam so tawi tampere nde woodi no tolni ha yimɓe tawi ko ma pofto taw gasani ko janggo ko wela jokkide ɗum kam ɓe andi sinno ko denɗiraɓe waɓe no Siddi Kalla en Mansour Thiam en ene wawi jokkide Ceer Sidi noon heeɗimade ceerno jaram Sidi Ba ko almudel mon wiyete ko Abdourahmane Diop madina monas legal amana tullahi ɗum ɗo de ceerno min jiiri ɗum tan ɗum ɗo ko hunde yettirtede Allah no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi kadi paamen ɗum ɗo wona ko dawolwede kon ɗum ɗo asli mum ɗum jihad ɗum ɗo ko jihadi fi sabilillahi ɗum ɗo ko jihadi fi sabilillahi woni kala mo tawano ko jihadi tawa ɗum ɗo wono suno o tawama jihadi jihadi ko sertat tan kono fandare nde fof wotere nde wonno eɗen gandi ceerno men ɗeɗo golle wona golle pour tan neɗɗo goto no go ala ɗum ko julɓe ɓe fof ko aduna o fof ko tijjani en fof ɓe fof gollanteɗo ko dental ngal fof gollanteɗo saabu ɗum ɗo ko ɗum nafoore aduna e laakara ɗum woni ko jiiɗen ɗo ko ɗum ɗo noon ko jihaadi alhaji Mouhamadou Saïd radiallahu taala anhu eɗen gandi omo anniyani en neɗɗo kala e ɗeɗo golle hayso ko kuɗol taƴƴa kuɗol ngol taƴƴa ngol fandita hen taƴƴa ɗon ko dande keefeero sokkodirenoɓe taƴi daɗe heefereɓe koɓe daña e baraji ko an taƴƴoɗo kuɗol walla leggel kala ko taƴƴa ɗo fam ko dande keefeero taƴƴa ko ɗum ɗin baraji bindanteɗa ɗum ɗon noon ko hunde yettirtede Allah no feewi feewi ɗum ɗo ko hunde yettirtede ɗum ɗo en gandam enen en mbawa andude moƴƴere ɗum ɗo no foti ko hunde moƴƴere woni ɗo kadi lomtiɗen ɗo ko leñol nelaɗo Allah fof sallallahu alayhi wa sallam lomtiɗen ɗo ko tijjaniyankoɓe fof radiallahu taala anhu lomtiɗen ɗo ko dental ngal fof gila e wonɓe barzakh ha e wonɓe e nder arwawuji kamɓe fof ko ɓen lomtiɗen ɗo ko julɓe fof lomtiɗen ɗo ko moƴƴere ɗum ɗo ko moƴƴere mawde wonde ñagotoɗen Allah ko khalifa men o yo Allah jurnan en gurdam makko yo Allah jurnan en gurdam makko ɓooya naftorade mo julɓe ɓooya naftorade mo tijjaniyankoɓe fof ɓooya naftorade mo ko ɗum tan woni ko jiiɗen ngol ɗo dal ko weltare aduna Allah o fof ari ɗo aduna Allah o fof ari ɗo en mbawa limtude ko ari ɗo ko kadi yimɓe fof e moƴƴere ceerno o jiidini enen fof ko yumma e baaba wonɓe ɗe ɓe fof hande jiidi yumma e baaba fandare nde fof ko wotere fandare nde fof ko wotere ko yo yen gon tijjaniyankoɓe tan yen gon moƴƴuɓe yen gon almuɓe ceerno taw ko jaɓaɓe jaɓanaɓe yo Allah waɗanen ɗum yo Allah waɗanen ɗum min beltima no fewi wona wawɓe hadde noon jarama onon ne kadi alay saago mami garta hen onon ne kadi Daka FM e Daka TV onon fof paamon ngal ɗo gollorgal ko ngal gollorgal l'islam ko ngal gollorgal dental ngal ko ngal gollorgal tijjaniyankoɓe alhamdulillah rabbil alamina ɗum ɗo aɗum waɗi ɓeydare no feewi to banggue diine o wonno ko ɗum anni e ceerno Daka TV e Daka FM kamɓe fof ɗum gollanta tan ko l'islam ɗum gollanta tan ko l'islam kadi paamon on gaddi e nder ko wiyete hinde wiyetende radio nde on gaddi hen ko ganduɗon ɗum ɗo meeɗaka yiyede e radio saabu radio wonno andirano kono radio tan diine tan l'islam tan jokkere enɗam ɗum ko Daka FM Daka TV hande hay alhamdulillah rabbil alamin hay hande hay yimɓe woɗɓe paami ndeke radio ina wawi gollude hunde ko gollira l'islam ko ɗum woni ko yahata gollanɗo Allah kay a gollani aduna a yeehi sakane gollanɗa Allah onon noon nde wonno ko Allah gollanto ko alhaali mum fof dillo ton koye Allah ene laa ɗum Cheikh Tidiane e ceerno Tidiane ɗum tagi hunde nde ne fayidini ina waɗi fayida ñaguete Allah ko yo Allah junnan en kadi gurnam khalifa o ɓooyen naftorade jarloɗo jaafoɗon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim jarama ɗum en wadde eɗen kusidirɗo e jomata mi salminima kalsini mon e basala ɗumɗe toon Ibrahima Gaye to gumorɗa Allah moƴƴini en arde e dawol ngol ko ata o kirtuɗa aɗa waɗi hen ko fayidini ko adi ko holno jiirta ɗum
weeɓani fof noore ndi fof noore muɗum Gambia ari Guinée Bissau ari monde entier nen ndeysaan fof weltare Madina Gounass ngari kay jiiɗum ɗo ko weltare ala ko ala ko mbawɗen hen so hayide ɓe jarama innade ɓe rokka jiɗi ko weeɓani way ko mo tawi tan so lima fof ko noon machallah koye atawa min jii aɗa hetti beele ko won fedde nde ngannduɗaa kañum waɗi programme de ration atawa walla ala ɗum ko an tan kono o saabi ɗen mawɗo ko tan waɗi anniya tan atawa tan noon ciwon bandiraɓe kala duuɗaɗa tan minen gopta hay won ɓe Daka FM kanko ɓe ngar Souleymane Sare onon fof ngare Basir golle en Basir o wima kasma Basir Ba yo ar kasma ko nen mbiɗa gulumo ko tawon ɗo kono mbiɗa andi ɓoyata ande Madina Gounass fof nen ɗo